Woto ngoye nami tabunene worani dunia woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko tebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami tabunene worani dunia woni mere woto ngoye nami tabunene worani dunia woni mere jingel mabe ngurta fo dande ko baye bure ana sindi mamete dinaro mo biyondi wani Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Jambol won. Masyaallah. Alhamdulillah. Magal tambe. Wallahi modu. Bismillah. No bari bari. No wonda de. Baro sebri re. No wonda. Ha? No wonda de. Jot. No, jot. Ko sebri wala noy? Wala la no way. Ni kay ni. Hala ha wi bedal. Anda hay gor.
anda Luis Luis. win jontude makko wanda Matara mo kasi hala. Mapagdala. ñamde maaro waɗewo taw ko wongo dañew maaro waɗewo tagginɗa ranewo mbiyanno mi yecciti duuɓi kadi ranewo ranewo hande mbanmi hande komi cubbal hande yeni maayo yerani deeɓe hande komi caɗo maayo sattu diɗɗi ɗum kam neno yo bande yimɓe koye nandi ka cubbala won yeri maayo yerani deeɓe ɓaccat walla ma mi liɗɗi mi waɗa ma ranewo moɓe nden ganno ko mi waɗa ma ranewo kam hay sara waɗi hen nane wonde ma sati heɓat uri a wuura ene wuuri ha ma e ñaan guila mbaɗa ari ga hande wuure hiɗɗi ham hanki wonon kiiroy galle jeeɓa kobbogeen hanki mbi wono to hanki kiiroy noon hanki ko ɗum tagi hanki gallo yeewi gallo yeewa kay neso ɗono galle yeewa aɗa andi jeeɓa komi sehilaɓe so kattu ñallumi kattuɓe joɗɗi ko haalaji tan ɗi gasata alani kiila galle ɓuuri ɓingu yummo hakkude ɓe jeeɓa ɓuuri ɓingu yummo welde sabde ɓurde wadde lefi hay janggo somin maayi janggo aljanna minen hottatto allah e kiila gami welde ay kiila gal sabu allah weli ha maayi maɗa ɗum tagi hanki baaba yi hen mbaɗa waɗi cakka hay ɗum ni o yiyani ko aissata yi kajja ɓe hulini ko kajja yi wi baaba cakka mo mbaɗi ha ko kan woni mo jiinotoɗa ho wona waɗi haala cakka ha mi waɗi he baaba nen a huli kam mi hula kona waɗi hanki ala fof komi keddanani kam hanki jaaɓe galle yumma jeeɓa en de no jattuɗa nde ala ɗo e galle he ala fof komi keddanani kam nen mbiɗa baaba wi ha gara wona kanka mbiɗa wawi hen ko mbiɗa wona kanka wona kanka hay fiiɗen baaba fi ham e luuri jibingal caggal bamum wona ɓe mbi ɓe ji keeno aɗa waɗe dane ma ɓe mbi ko kanko woni ɗon somi dari wi wona kanka komi wawi hen ɓe mi haala ha mi wi teeno ko an totti hen ɗum ɓe mbi ko kañum wona kanka mi hula mbimi hayso ko kanka wona kanka ko kanka wonɗo kanka wona kanka ko neɗɗo wawi hen eɓe yumma no wawi pelade wawi maña ala ko ɗumki a faami e wonde gasi noon ɓigila ay fiiɗen baaba fi ham ɗo en e mi tawetaki woni ham ɗo en hanki wonen gueɗe tawetaki wonen gueɗe mi tawetaki ɗum sowona ko mbiyami galle nenema jeeɓen ko o fiyatama ceen mo mbaɗɗa e dare ma o ko kanko woni ceen gujjaɗo on ɓe jiiti kono mbi somi dardima e bamma mbiya ɗum wona kanka ala ko neɗɗo wawi hen e moƴƴi ya ɓooro ɗum justa ndiyam deftu noon mboɗo heyɗi kono hirnoto mati foto hirliyaade e yaɓuɗami an jotta anen ɓeri nodda ha mboɗen nder suudan e ya lelew jarama ya fofte ɗeni e foftewaɗa boɗi jaɓi Amurujo. anda hay goto no Luis min o gonɗo ɗo hay o anda wona ba Yaga jungu ma. ba Wani. Fatto kon gonmi ko wallude mo woni hoyno seeɗa hoyno seeɗa hoyno mi faami gueɗe amin fadma mi sohla jaaɓi inchallah wondi koye bandiji bandiji noon ma cippire bandiji ɗi ma cippirede Allah wonde moƴƴo noon jinmi ko ina wawi so mimi kuto ina wawi laawo ina wawi kadi so mimi o wasa lawade kono so layimo ɗo noon ko ma woni leggal fof ala walle alano ko woni koppude ya safo ya mboɗo nag yo très bien seeɗani moƴƴani
bandi kan nan wiya bandi ko seedani wona jinni ko seedani sa ni wiya jinni ni wiya seedani ni wiya bandi tan seedani fakkaman bon ko seedani aduga jumma bandi aduga ma def joni salde fini mo haalin darti anani kaldo fini mo haalin darti ko sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah wa rasul okay bo ay ndiyam la mundo ko ay ma ko woni kaldo fini wom no hen no bandi joni so wi o mo dum tan mo dum yudumini ma ko lawra non anke ko lawra no ko yiwi ayo man lidi do ledi do kala do ummi bi ma mo haaldu ma ko datti datti ko haaldu ma yalla yobcer wo ba den sa fof so ummi ma yo wo be na hakkima ba tari yo wala yadde en mo hen so allah lamdo jeli do so yawi seyda so fiddi en atema dubi sap o wanta yi seydaan o wanta rabe o wanta relaade o wanta haangeede o wanta fuuji ɗo e duuɓi sappo yalla ko ceerno yo a jaaraama nda sanno ko posone yo jaaraama yo an labde jam amin ya rabbi yo an labde jam amin so pari tan so fiddigal on toppiti noon ko ñaami par ce que fiddigal koye heege ay ɗo leli ɗo ala anndi no jogo ɗummaade kala ɗo ummi noon ko ummorto koye heege te mo haala no datte yo ñaam noon ma worko del tumade yo ñaam mo haala ala muskil ɗum kam ko ma worko del tumade ɓiɗɗo tan ko sehil jaarama ceerno suɗum non heege yo allah yoɓe moƴƴere yo ñaama o haala jaarama ok demdema min mara yo allah rokku jam la ilaha illallah ala ɗum fawji moon hanke leko fawji moon so allah jaɓi inchallah jomon beele allah allah naɗamotino ko ɗiɗo jammaji fof ɗiɗo ñalawmaji fof aɗa hakkalan e allah jooma ya hokko ceerno ma kawruɗa e allah wañama honi la ilaha illallah e allah jooma e allah yahude ko o ceerno woni ceerno ma o woni ɓandam en allah yettaw jarama joni kam ɓaade won titi ceerno wi ko ɗanam ko moɗano woni tan joni ɗanatno nde ɗo tampere nde ɗo hakkende waddani
heɗo ceernaɓe tandasan kadi fana hakkude kalmen oppam simtumi wonami ko wonde gorka tumi tawɗama heɗo ceerno samas to mama heɗode ko min bonnamde mi wullade mami muuhani min jetmaji tam sugalay beyi oɗon non saison non je suis à l'aise hokkuma ko 2 minutes ya ha jaha hokkam saison mi jooɗo hen marakke ko mam jooɗomi han manama ko ɓuruma ha mana daga haali kam e hokkam saison min mi jooɗo wadde mi jooɗo ɗo ɗo negala joniɗa ɗo jooɗima sa jooɗinoga on ta jooɗa ɗum firto ɗo yori jomum amna boromam amma ɓe ɓuuroma han haalaji ma jaha e hokkam e jooɗomi haala mi jimmi so wona neɗɗo sono haala jimata hen a jottunoɓe seeɗa kono min neɗɗo sono haala bawa jimata hen par ce que a ɓurani kam ma jooɗo aɗa mujirɓe jimmi kuccitayam ƴetta tama o dara kam mi haalan mi haaldanma ko jinmi haaldude ma o kadi min aresani e jibinani amin ñani haaju ma cohluɗa wona haaju a waɗi conditionné de goɗɗo mbaɗɗa men jiɗɗa jimmi ko ndeyam conditionné ɗum momi ha lawol haaju ma kaala mokkima 2 minutes kaala sa waɗam conditionné gummoɗa walla mi ummo c'est point et tiré mi jaggunoma hanki hannde ɗon gonmi est ce que a faami mi sa ñantima yo a waɗi kotono yo fof soofimi minen mbaɗacci ɓaleejo ɓaleejo hoɗum gaccumi hannde gonga ma ko jiɗɗa fof haala kono aɗa noon min ko jiɗmi haalanden kadi eko jiɗmi ñagadema saabu allah e nelaɗo muɗum ñami allah de jinmi ko yaltini allah e haala ma de jinmi ko gummoɗa gara calminoya faati bay assalamu aleykum wona kaja mbaɗa kon aɗa selli alhamdulillah an tan mo woni alhamdulillah wallahi mi jogui glace e no mbaɗɗa noon selli alhamdulillah yande hawre tellade ko jaam wallahi yande hawre tellade mboɗo mijotonoma no fewi no fewi no fewi no fewi yawiyam omi yeyami kay soɗɗo deeɓi kaja sa wi yande hawre tellade hande hay somi ɗanima ko an tan haqqille ɗum woni somiɗe liggo ay ɗo liggotoɗamɓe liggoɗo ay liggam tagui ɗum lelde ko haala wona haydara noon sa fof no wirtuma jeere aɗa yaha jimami aɗa andi wima ko Allah hunde fof ko Allah waɗata hunde fof ko Allah kala kadi ittata hakkude me ma ko yidde mi yiiɗe gandanɗa hoorema ha donkumi hay liggeyam somi liggo mi tardat yiddemi yiɗirmami ko dewgal mi yiɗi no fewi no fewi no fewi kay wona seeɗe mi nani haala ma minen ko ɗum haala yidde tagal ko ɓenni mi haaltata hen aɗa ko ɗum woni ko ñaagimani aɗa ya calminoya faati bari hayto wonno ɗo ummima ɗon nana faati to galle moodu ko toon woni a faami hay ceerno cafrowo o ko toon tawatama ene saframo mi haalanma noon hoore wuro ngo e laasi wuro ngo fof nanayma hannde caggal noon hannde eɗen gondi ko woni ɗon ko nan ɗon min mi haalata tan ko jiɗmi haalanden paama aduna no fof sogi koye ma ne sirti kadi an wona yimɓe ɓe cirtuma ko an sirti hoore ma wonko neɗɗo ne waɗa ko kañum mbi kaale kam kañum mbi jiye kam an noon ko an wi yimɓe ɓe mbiye kam taari ko an wi yimɓe ɓe mbiye kam noon ɓe mbima min noon komi ñaagiri ɗon saabu Allah e nelaɗo muɗum gara jaaha calminoya oɗo ɓiɗɗo debbo ko ɗum de ñaagimami yen moɗo waɗa suudu wotoro luy mati il fati ɓeɗe tawi moɗo luy ɗo suudu wotoro yo cuuɗɗiɗi yo galle faale naggagal moɗo timmi jiɗon ko honndimi mbaɗa ko waɗi sokati hanoy mawde faade baɗe duki wi galle muɗum a yiyan ana luwani cuuɗi an koye galle ma gonɗa
jogiɗa ko 500 ewri galle mo wiide moɗo luiɗo e ko ɗum mbimi an a luwani kono hannde an haydara ɓittanimo ɗo so wona an e hoore ma e noppi ma neɗɗo noon ko wiyete ko wona galle faɗata ko neɗɗo faɗat ay neɗɗo ko kañum faɗata wona galle faɗat garbi ko ñagadema saabu allah ɗum ne ñagol man ko allah e nula ɗum kay ko ɗum mbaddumi hen yennoɓe komi ñaagui ɗomo ya ar calminoyama waɗi jiɗmi ko gara calminoya faati waɗi sabu allah ya salminoye o powawi makko yitere juulɗo yi bandum jaha mbiyama so tawi tan an wonko dogata e ma walla won tan ko an ko muuyata e ma ko ganduɗa ene tuusa neɗɗo sa tiimi o cemoɗo walla ko ɓeydu tampuɗon koye mayde kiɗɗagal mi yemmo watta wondi ko seɓorani ni kene ittamo gama watta e roko aɗa andi wona mere an wona dagal ɗum mo ɗum naati ɗon aɗa yen waynan joni minani minomo juul molmamo juulo reni on mbaɗindemi ala ala coalition mone haka axe mbiɗa siballo mami miyami salminiyam naka juulo wat ko juulo waɗata la sibanma de siballo mbimi wona mbiɗa ka juulo ko juulɗo waɗata e ko jiiɗa e juulɗo ko gasi o jukku haala an minen gadda haala gasi bon wonne galle suuɗe model yune galle moto wi cuuɗel moto mi yahay mbaɗa ya moto ni yawa mi yo ko gallam ya cuuɗel moto ɓe ɓeydima an jamo ni ɗon koye moto mi wiyaɗa hiddamo kono an cimmi moɗo naafi on fof ko naafi geesi allah wayi ñawon yetto onon fof mo waɗa on ɗo mi yahay afon koye tan min moyniyani hooro mbiya moto ɓinemi walla yaɓɓami ambomo yahay hay moɗo mayno yaɗa galle mum saka faati ɓe yahay par kasa duuɗ on ɗum nalelile waɗi wiyata ɗum dawdi ni kono ɓiɗɗo debbo noon kadi wawa joɗade to dañani moftude ɗum min so yiɗi kam dewgal walla yiɗi kam ƴaman ko ɓototo paɗe ma jaha ha gallamen ñodoɗa e jinnabam kalda e maɓɓe kalda e babam to dokkodirɗo fof taw ko onon ɗiɓɓe kaldi ene woodi ko kala ɗo ko ɗum woodi neɗɗo noon ɓiɗɗo debbo noon ko jinnaɗo wawa yaade ga to wona jinnaɓe ko kala ko gonga min nani mam ƴew no nulmi galle mum hettinami nulol ngal gandanɗa hoore ma noon mi wondi to gummi ɗo mi ronki jarde hay jara sabu ɗum ko tewgal kalmi ko kadi ne siiri am kadi ne yetti kam hande sino hande ko lekki gonoɗa mi taƴƴijam ɓerde mi rosirma mi yi binol ko kalɗa ko ɓuuri ɗum ɗum ko mbawa widam ko rabbini haala ko jurni haala tan ya wonno koye ma tawi ka kellifaɗo jaha kalda e baba kono wona yimɓe fof poti kadi wona yimɓe fof jaadi jeere a faami min sa yi ko kalntumami ɗo ko mbimami hinne hande ko lekki gonoɗa mi taƴƴijam ɓerde mi rosirma sababu nde weltade hakkude ma haade ko noon mbiɗa min noon hande ha ɗo joni ko culla glace walla cullida ko ndiyam bon so ɓuɓde tan cuɗɗum ala caɗele ɗum kam hayi ɗum mboɗo wawi ƴewandema to noon frigo walla ɗo kaja ƴewona oya tohos oya oga on bonne paquet aji bakiraji oɗen o o cunda gas ni no sodni kono gulleki menani ɓuuran noon fof nda omo artuɗo hen omo artuɗo so Allah jaaɓi joni noon haadema yaade totam numéro numéro ma min ala portable mi ala téléphone a ala téléphone mi wami nek ayi wiidi kam dewgal wonno paɗe ma ka gorko mon kalifa tawa baba ha galle mum ko ndekkodirɗo ɗon fof ko ɗon ala caɗele eyi so Allah jaaɓi kono kam andu kam haqqillem nanema inchallah anani eyi ala caɗele a jarama eyi jarama noon
What a way